jam e kisal e ndenka geno yowone ma bandam ɗum ko neldal fewde e ma bandam wonande an haqqilante beele mbawa waccade hen hoorema ko musidɗo ma Djiby Ba joguɗo nelludema guel ɗo jewtel beele so tawi kala ɗo guel tawma ene gasa ɗo jomiraɗo wooda no ɗum wallirma so tawi ka jeewaɗo aɗa yiɗi yewtude fittanuma so tawi gonduɗa koye caɗele aduna keftiɗema so tawi woni bandiraɓe tedduɓe won caɗele keftiɗema e nder oɗo aduna fof de ko saggitorde fewde ma kono ko nelal kono kadi ko joɓade fewde ma an bandam mataw yewtere nde to wiyete YouTube matawne to Facebook matawne to TikTok kala ɗo mbawɗa tawoyde nde aɗa ñagane mbaɗata ko wiyete ko abonné beele wonde wawa kadi wallude en ɓeydude to jewte men nde ɗo yewtere ko musidɗo ma Djiby Ba ɓulni yewtere nde te kadi ko kanko kadi haalata ɗo hande noon ko ñande 29 lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e 24 ene hawri dumuna 23 ɓiijo pawɗo hojomaji sappo e ɗiɗi windande nde gayna widdede mbiɗen ko yidde wawnetake gilli pijirtake gaño masletake naafigi fijantake saka jalane ko gandumi ko tan kala gonanɗo Allah ma Allah wonan ɗum ɓernde noon ko nokku gonirɗo Allah ene laaɓi ɓernde ko nokku gonirɗo Allah ɗum noon bandam riddu Iblisa yalta e mayre beele joome goto ene heddo e mayre jinmi widema ko so tawi a woni kaɓeteɗo wata jaɓɓo wonde tikkowo salo wonde kadi toñowo kono mboɗo wima tinno won jingowo bandam mi wima nane gilli pijirtaki wonande noon on neɗɗo wonde ganduɗo nafoore ko wiyete ko gilli aɗa faama ɗum heɗomi haalanma ay joomi men oɗo tabɗo en ala ko jiide e nelaɗo biyeteɗo wonde Mouhammadou way hunde ayi ko yidde woni hakkude mabɓe ko yidde nde yiɗimo nde o jinginimo o ɓuri dendagal ko wiyete ko binde haydara ɓe jiidani hay goto askinta nelaɗo ha jiida Allah walla askina Allah ha jiida e nelaɗo ala ko yidde woni ɗon te fulɓe mbi kala ɗo yidde ala ko mere woni ɗon ɗum noon an gorko an debbo goto e moɗon fof yo ar jiɗɗodiren ha pewnen gurdameje meɗen beele cugge e cagge perguitte e nder guitte luure e sikkeji bonɗi ina jalta ɗo meɗen jam duumo saro e nokkuji meɗen beele o ñiiɓa wonde e koɗorɗe meɗen giɗo mbeɗa wima ya tinno ya yaafo toñƴo ma ya tottu kaɗɗo ma ya wallu donkuɗo faam noon bandam aduna oɗo mo gonɗini muɗum o ala hoolare saabu ñalɗi ɗi ene mbaylodira no feewi e hakkude muɗumen ɗum noon yaaru jam bandam saabu fulɓe mbimo mayani gasani tagdede heewi yalatonoɓe hande goni sakkotoɓe hande heewi sakkatinoɓe hanki goni yalatoɓe hande tarik cakkitiɗo aduna o suwa windede te maydi innama aade ko kumpinaɗo nden noon bawɗo fof yo wat jaam ɗum ko neldal fewde ma bandam wata yejjid noon wadde abonné kala ɗo mbawɗa tawde yewtere nde ko musidɗo ma Djiby Ba a jarama.